بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. ترى بجول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Derirabe julbe en cheda en don jokki darse je meden de puddudden bolo anande al amsalu fil qur'anil karim ballidi Allah chenido subhanahu wa ta'ala o fiyani en hader al qur'an en puddina en don janga baldi majum pisten ko woni ha baldi majum taskitoden manaji baldi man hande bo to Allah chenido subhanahu wa ta'ala umuyi en gondan be baldon gol Allah shirido holwani dum ha suratul qiyama sura wal gol biyatan la uqsimu bi yawmil qiyama Allah shirido wi ha ayaje bolwanande bandul man fama lahum anit tadhkirati mu'ridin ka'annahum humurun mustanfira farrat min qaswara do dum baldol ngol Allah shirido fiyani bibbe adama en doyliibe jabata gonga doyliibe kanda doyliibe dede ko annabo en mabbe gaddani be wiyete dina labka ko annabo en man gaddani be do be doylo dum be jabata dum balma be pewna dum be gadda dede ko firto tirta be majum be do be kambe ben Allah shirido holwani ha ayaje dedo fiyani be bandol ayaje man dedo yeso de ngaraman Allah shindo wolwani heferbe heferbe tammi be naade go yite jahannama nyalaade dargal yimbe tammi jam go be to be naada ma yite man e ko nastini on yite saqar hande kam e biya min laata kino der juulobe ha duniya min laata ki min nyamnobe miskini en e min laata ke bo min don jumpano be yumpobe min jabata gonga min tokko gonga min laatake bo min ɗon pewna nyalaade barjeeki haa waade warani min Allah shenido o wi cetta ceettotoɗo nafataaɓe nyalaade man kam ɓaawde Allah shenɗo yewtani yimɓe yiite man heeferɓe nastoɓe yiite man Allah shenido o wi fama lahum ko wonani ɓe ani tadhkirati mu'ridin kamɓe man ɓe ɗoyliiɓe ɓe accini waasu ɓe jaɓata waasu ɓe jaɓata nelal Allah shenido jippinagal dow annabo en ɓe jaɓata kanda annabo en annora iwka diga Allah shenido garka ha annabo en wiyete dina labka ɗo ko wonani ɓe kamɓe man ɓe jaɓata ka ko wonani ɓe ɓe gasitinorta ko ɓe ko annabo en mbiyata ɓe ko wonani ɓe kamɓe kam ɓe jaɓata tawhidi labɗo Allah shenido ɗo ɗum istifham o ƴami ƴamol man ɗo ɗum yankirgo dow maɓɓe Allah be endam muɗum o neli annabo en dow ɓiɓɓe adama en ngam annabo en man ɗo ngara kanum en man ceyniraɓe be aljanna mbaggiɗinaɓe ha yiite ndentinaɓe ha yiite ewnoɓe ha ko wiyete tawhidi ɓurduɗum de fuu mawnugo e ndentinaɓe ha ko ɓurata hallugo wiyete shirku e noon bolwanaɓe hulnaago yiite hulnaago dargal be majum fuu kamɓe kamɓe ngasitinortako ko woni nder ɓerɗe maɓɓe ko wonani ɓe ɓe ɗoyloto waasu man Allah shenɗo o felan ɓe be majum Allah shenido o wi ka annahum anumma kamɓe man ɗo to a nandidinan ɓe kam ɓe ɗon nandi be humurun be bamɗe mustanfiratun birwuɗe bamɗe ni ɗe ɗon no dari ko hulnata ɗe hulni ɗe waɗi ɗe birwi ɗe doggi farrat ɗe doggi min kaswaratin ha mbaroga bana bamɗe ni kanje man ɗe ɗon no kawti ha nokkure woore nden ko hulnata ɗe wangi wirwiniɗe kanju wiyete mbaroga bana no bamɗe man birwirtan dogga ko hulnata ɗum walla mbaroga walla bo goɗɗo on goɗɗo on lohotoɗo bamɗe majum partowo bamɗe man ɗo waltani ɗe to ɗe gi goɗɗo man ɗe birwa ɗe dogga ɗo Allah shiniɗo wi banni kamɓe man bo ɓe birwirta gonga ɓe jaɓata gonga bana mbaroga kanum man wirwinta bamɗe ɗeya
bana loho kanum mar wirwinta bamde de man doggina de de dogga de chankito man do banni kambe man boto gonga wangina na mabbe deftere Allah cheedo janga ma do mabbe sunna annabijo janga ma do mabbe ayaje Allah janga ma do mabbe tawabe birwa ha ayaje majum be jabataade balma ha ayaje godde gam Allah cheedo subhanahu wa ta'ala na owi walghaw fihi la'allakum taghlibun to alqur'ani redon jange do mabbe do be kabana ha be shukka noppi mabbe samta be nana ko le wiyata balma wakati fere kam be ngara be ngada langa ko wiyete langa do haraka to alqur'an do jange ha babal wala sunna annabi jo boli Allah don jange ha babal do be ngara be ummina haraka re ngam tayim be nana kan daman masa ko tokko kan daman Allah cendo wiyanen ha bandul majum yimbe lattibe yeddobe mo heferbe be ngida gonga do yiliibe gonga be jabata gonga be jabata kanda do Allah cheedo nandidini be be bamde banano bamde kanum man birwirta baroga to ndari baroga birwa ndogga walla bo to ndari goddo loho to do pido bamde man ndogga do banni kambe man bo be ndoggirta gonga e birwa be accha gonga kanju imam ibn al-qayyim Allah cheedo hinno mo ويها دفتر ماكو الأمثال في القرآن الكريم ومنه قوله تعالى في تشبيه من أعرض عن كلامه وتدبره در بلد الله شنيدو في أن ينها در القرآن بلد الله شنيدو جلندو نغم أنند دينا بيماغو القطعون دويني دي بولي دي الله شنيدو وورتي أنانا تادي وتسكتي تاكو معنى جماجي وي الله شنيدو وي فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة الله شنيدو يكونني بكم بوان بدويلتو بأتش وازو أنمة القرآن جنغا ما دوم سنة النبي جنغا ما دوم بدو حكي ويغو مبه غونغا نو بمبرورتا غونغا من دو أنمة بنادو بامده بامده جيد امبروغا والا بيدو بامده من لوهو توده ده kanje man de birwa de dogga dum do man banni be do man birwirta gonga o wi shabbahum fi i'radihim wa nufurihim 'anil qur'an bi humurin ra'at al asad wal ruma fa farrat minhu wa hadha min badi'i at-tamthil o yalla shani lo subhanahu wa ta'ala unandidini yimbe ben doylo tobe gonga birwa dogga gonga birwa acci al qur'an be sunna annabi joro onandidini yimbe man be bamde bamde den giide baroga walla bo giide goddo on lohotodo bamde majum o yi wa hadha min badi'i at-tamthil do dum der bandi burdan di wodgo to bi adama kanum man jangi bandi man taskitake koni ha bandul majum fa innal qawma fi jahlihim bima ba'atha Allah subhanahu rasulahu sallallahu alayhi wa sallam o yi yimbe ben doylo tobe gonga do jahilare mabbe latti jahilare wato satunde masin hakkebe latti be dullube ko Allah cenido neldi annabi jo be mudum do ha be garti kal humur bana bamde fahiya la taqilu shay'an bamde kana wala ko kakkilta ko dume fa idha sami'at sawt al asadi aw ar rami nafarat minhu bamde man de man fu boto de nani sawtu baroga walla bo sautu bi adama pido lohotoro bamde majum man do tawa kanje man de birwa hagal wuttudu man ashadda nufur biruki chatu kimasin wa hadha ghayatu dhamm li haula imam ibn al qayyim o yido dum kempe ha nyingu go bedo man allah cindo waddi bandul man do ngam o holla en yimbe bedo be nyinga be jamu be ngida gonga be ngida nan go gonga fa innahum no kambe nafaru anil huda alladhi fihi sa'adatuhum be mbiru be acci kanda kanda kan woni ha maka tina e mabbe gab gol mabbe wa hayatuhum e ngeda mabbe be man fu bo be ndoggi ha kanda man kan furi al humur amma yuhlikuha wa yaqiruha bana biruki bamde ha ko halkata dum walla bo sottina yonki mudum wara dum soda dum wa tahta al mustanfira ma'na ablagh min an nafira فإنها لشدة نفورها قد استنفر بعضها بعضا إمام ابن القيم أوي النافرة ما تأوي نافرة كم نعيفة ومن من دفير مارنون دوغي أما ويغو مستنفرة دو
yoga ma je wirwini yoga foti goddo der bamde man kam ma anda nanaino sautu baroga man walla bo ngala habar lohoto do bamde man amma artude nan go man do hakke satu go kulol maje yoga maje doggi wirwini yoga e yoga maje sonni yoga ala nufur ha do wirugo dogga man to banni be man bo be ngai wa idha dhukira allah wahdahu shma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah Allah shenu subhanahu wa ta'ala uyitu Allah shenido kanko man o innama indi Allah shenido innama yimbe ben be nuddinta dargal be nuddinta al akhirah be jabayne lal Allah annabijo be jabay bo ko al qur'an wi'ata be do tawa berde mabbe nyongo kanum en man billoro be majum jabata kandaman masako tokko kandaman to do man dum ballon gol Allah shenido fiyanen ngam o wanginana en hallugo biɓɓe adama en woɗɓe ɓe giɗa gonga ɓe giɗa jabgo gonga to en dardi ɗum be zamanuji meɗen jonta bo en tawan derɗiraɓe julɓe kanjum man non ɗum wa'i tawa yimɓe kamɓe man ɓe ganya goɗɗo bi'owo gonga ɓe ɗoylo gonga man ɓe jaɓata anumma bana kamɓe Allah cendo wolwani ha ballol ɗo ka annahum humrum mustanfira bana kamɓe man ɗum bamɗe ni bamɗe lattiɗe birwanɗe ha ko hulnata ɗum ɗo kayefi masin banni ɓiɓɓe adama en woɗɓe ɓe jaɓata gonga ɗo ɓe birwirta gonga wala bo ko goɗɗo bi'owo gonga man ka wi'ata ɓe sey wi'a ɓe Allah ceniɗo wi kaza tokke Allah ceniɗo wi kaza rentini on ha hunde kazare ndente annabijo Allah wi on kaza tokke rentini on ha kazajum ndente ɗum ɗum ɗo man tan goɗɗo man wi'ata ɓe amma ɓe jaɓata ɗum ko waɗi ngam goɗɗo man ɗo wolwana ɓe dedei kuuɗe maɓɓe kallude ɗe ɓe kuwata bal ma woɗɓe nder yimɓe hannde ka ngarti ba dedei ko heferɓe makka kuwanno ha ko saali mbiɗen go wa qala alladina kafaru la tasmau li hada alqur'ani walgaw fihi laallakum taglibun yimɓe ɓen heferɓe walla bo salotoɓe gonga hamɓe man to alquran ɗo jange ɓe mbiya la tasmau li hada alquran ta nanane alqur'anire nde to on nani ɗe ɗo jange bo ngaɗe langaw ngaɗe haraka ba dima ɓe wadgo mon haraka kellon walla ciikon ta yimɓe nana alquran man ɗo on jaloto ɓe majum to banni zamanuji meɗen jonta bo warti yimɓe hakke giɗa nango gonga ɗo warta ɓe ndentina har gonga man ma ɓe anda warta ɓe ganca gonga man ma ɓe anda mi nani goto nder yimɓe bid'a lil asaf Allah ceniɗo hoynutan derɗiraɓe yake feere goɗɗo to wañi sunna ɗo warta dina mako ma o ganca ɗum mi nani goɗɗo bid'a nder yimɓe bid'a oɗo ganca wakkude o wiya yofa bakkugal walla bo ɓanta sirlayel inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kadi ɗo kam na ɗum masibo manga ko a yiɗa goɗɗo bid'a bo ko mbolwanda ɗum kam ɗum annabijo ma mo ajata mbiɗa a yiɗigo kanko on yofi wakkude si kewi yimɓe jofa nde annabijo ma mo aƴata an goɗɗo biɗɗa man a yiɗi go kanko on ɓangti lumce mako sike kanko on wi ko moye dasi lumce muɗum ɗe lestines holɓunde finnari nder yiite sike ko a wañi goɗɗo man a indanimo inde nde wala e mako a yo waha binkejo a wari hudgo mo bo dayale dina Allah kam dina Allah kam daya ɗum da wakkude ɓe ɓantugo sirla kam ta hakkilai ɓe gancugo ɗum ɗo ɗum dillirte ha babal dayingal gurtoroɗa dina ɓe majum nabanni nafiki en ɓe mbino zaman annabijo sallllahu alayhi wa sallam nde ayaje jippi la ta'taziru qad kafartum bada imanikum tata onon man geldite on kufrake ɓawo imanaku moɗon ɓe mbi annabijo kaina wala komin nufi min ɗon no gaɗa gusa non Allah wi ɓe abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un Allah ceniɗo be ayaje muɗum be nulaɗo muɗum gancoton tata geldite on kufrake to biyanɗo irin kongol ngol ɗo kam ngam o anda hallugo kongol man ɗume waɗi ngam fewre kanum man wumnimo hakkilo nde o ummi kanko kam o luuri ɓe goɗɗo kazajo mo innanta waha binkejo ni warti ko woni ha muɗum ka fuu o yankiran ɗum noon ko ɗum gonga noon ka waɗata derɗirawo kadi julɓe to en daari ko ha dina meɗen ɗo annabi isa alayhi salatu wassalam ɓe heferɓe mission en lattiɓe nasara en mbiyannomi kadumen man ɗo gartimo gartirimo o tataɓo tato fuu amma na dina men ɗo waɗi be man fuu dagata ko kuɗa annabi isa an julɗo ta huuɗi annabi isa a hufroto be majum
dume waɗi ngam kanko bo annabojo nder annabo en Allah ceniɗo, amma annabagal maako huratake be muɗum zaman jonta. Annabagal annabi jo wari wili annabagal annabi Isa man alayhi salatu wassalam. Banniɗo man bo an goɗɗo biɗa hul Allah ceniɗo, talatta ngam alutiwi aballa aluri be goɗɗo sunna ɗo, ngara kuɗa mazahir, kuje banguɗe lattiɗe sha'air, ha kuje dina jankiraɗe ngancirade goɗɗo man ɗo kam ɗum dina ma ngancuɗa a anda, ɗum dina annabojo ma mo aƴata a yiɗi. Kanjum derriraɓe julɓe, ɓiɓɓe adama en lattiɓe ɓe giɗa gonga non ɓe nga'i. To gonga man ka wolwama dow maɓɓe, gonga man ka sakkinama ha noppi maɓɓe, ɓe mbirwa ha maka ɓe ndogga, tawa ginnaji maɓɓe ngarta. Wala bo ko goɗɗo man wiɓe dei, sei wiɓe ndewe Allah ceniɗo ta kawtane Allah ceniɗo ko ɗume. E non bo tokke annabijo feere mum ta kawtane annabijo ha tokkego, nda e fuɗɗugo ha dina ɗo tan de wartiri ginnaji naneten ɗo pat, ha warti goɗɗo man o ummo o wolwa boliɗe kalluɗe nyidduɗe gurtinanɗe mo dina ma, alhaali o anda dina annabijo ma warta o ngancha, hunde nde annabijo huwatama warta o ngancha. To derriraɓe julɓe, bandol ngol ɗo ɗum bandol lattingol kulnigol. Allah cenɗo o fiyani en bandol man ɗo ngam ngazitinoroɗen be bandol majum, ta ukkoɗen ha yimɓe ɓeɗo ɓe ukki. Lattiɓe kamɓe man to ayaji Allah cenɗo jangama dow maɓɓe, hadiseji annabijo jangama dow maɓɓe, tawaɓe ɗoylo ɗum ɓe jaɓata wasu man. Anumma bana bamɗe bamɗe ɗen lattiɗe birwuɗe ha ko hulnata ɗe, walla mbaroga fartiɗe, walla bo goɗɗo on lohotoɗe ɗo, banni kamɓe bo ɓe mbirwirta ɓe acca gonga. To Allah ceniɗo ren en, Allah ceniɗo risku en yigo gonga man ɗum gonga, o risku en bo tokkago gonga. Allah ceniɗo o risku en yigo fewre bo ɗum fewre, o risku en bo luncitago fewre. Ɗo wiyete dammuɗum bandol majum. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.